bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mon hande ko ñalawma altine hawri ko 2 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi hawruji moɗon ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuuri mawɗude ko toon to Washington giɗoɗen ɗum noon ken ɗamina e kiiɗe walla jamme hono kamɓe administration Donald Trump ma wadde botu ɗum noon ko hakkude makko kanko ko gardiɗo leydi États-Unis e kanko e conseil makko national de sécurité fate Venezuela hande toon to États-Unis ñande alhamis nde kanko Donald Trump sibabunde oɗo Afghanistan naji pellunoɗo e gardiji kala ko fati immigration kayitaji muɗum walla peeje mum walla application ngaji mum o dartini ɗum e leydi he habaruji men international manaw en toon to Mauritanie ɗum noon haysinde ko fête national waɗama toon ñande nogas e jeetati lewru ndu ɗum noon ko manditare leydi Mauritanie ene wayno ko yimɓe hewɓe ceppi kadi ha hande yimɓe nana nanga e commissariat ji kewɗi toon to Nouakchott e nder leydi ndi habaruji men manaw en toon to Guinée Bissau hono kamɓe CEDEAO ɓe neldi délégation ari toon to Guinée Bissau taw ko ardi ɗum ko hono ko président mo leydi Sierra Leone ƴeewen kadi holko ɓe puɗɗi haaldude mabɓe cekkitoɗen habaruji men ko toon to Sénégal ɗum noon ko pétition yimɓe Pastef wonɓe diaspora pour wiide Bassirou Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal alay saago yaltina e Pastef sibabunde wasdeɓe weltade walla sikkudeɓe wona Bassirou Diomaye Faye janfimaɓe ɗum woni titre uji on ɓuuri mawnude habaruji min mbaɗan toon hande oɗo ñalawma altine 2 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi may gartu joni joni Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettu yankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International wonande jogiiɓe publicité jokkodir eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko adi fof habaruji men koko fati weeyo ko siftini ɗon tan oɗo jamma hande kadi ne wayni ko hawnaki neige ne ɗamina ɗum noon température gonɗen joni ko 0 degré ɗo e Mason hawnaki kadi ma température o ɓeydo telloyade ɗo e donc ne ɗamina neige ma no ɗo e 8 heures jaam hawnaki 75% ma neige tello no fewi e caggal muɗum kadi ma neige ɓamto hedde 11 heures ɗum noon e wayno ko tugui 2 heures du matin ha yettani ma janggo subaka ɗum noon janggo subaka hedde 6 heures ko nden neige o darto ɗum noon hawnaki ma wadde hin wona e 2 inch température donc e aduna he oɗo saha joni mbiɗen ni ɗo e Mason gonɗen ko 0 degré toon to New York ko 1 degré toon to Nouakchott ko 23 degré Paris ɓe goni ko 6 degré oɗo saha joni donc habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar guiɗoɗen ko toon to Washington donc poɗodiral ene woni poɗodiral konguɗeji nene ummina guila heccanki ɗum noon hakkude kanko Donald Trump e kanko kadi gouverneur mo Minnesota hono Tim Walz siftini ɗon tan kanko Tim Walz ko kanko wonno candidat vice président Kamala Harris ɗum noon ko woteji hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi e tugui nden kanko Donald Trump omo continue yeddodirde walla foɗodirde ƴettodirde kanko Tim Walz surtout en kanko Donald Trump sibade hen ɓi Tim Walz gonduɗo mo sellani donc joguiɗo caɗele haqqille seeɗa pour sifade ɗum walla jalkide ɗum ɗum noon e ko sakkiti ko henna ɗum balɗe tati mawɗe balɗe ɗiɗi joni hono kanko Donald Trump o haalino kadi haalluji nde ƴetto Tim Walz o wi wonde ko ɓiyum ko neɗɗo mo pamaro haqqille ɗiɗon haalluji noon e wayde ko républicain ji puɗɗinoma yaltude contre makko kanko Donald Trump kono noon ko teskita hannde ko baaɗi walla ɓi mawni ko tohos biyeteɗo Fred Trump tataɓo kañum wooro jogiiɗo ɓinguel gonduɗe e ɗiɗon ñawuji wi wonde ko haalluji Donald Trump haalat ɗi ɗum ko haalluji bonni ɗum ko hunde nde fotani haalde Fred Trump tataɓo o haalini kadi o wi wonde ne wayno ko Donald Trump kañum hoore mum meeɗi wiide wonde ko cukalel ngel ɗon tawde no wonde probléme haqqille ɓuuri moƴƴude ni ko ngel woppe ngel maaya ɗum ɗon ne wayno ko kaɗon haalno noon kanko Donald Trump ene wayno o yeddino ɗum joguiɗo konngol makko yeddino ɗin no haalluji wi wonde ɗinon ko haalluji ko fake news hande toon to Washington eko ummona joni hawnayi ko kamɓe congrès ɓe goni koye ɗabbude oɗo saha joni hono kanko gardiɗo naval ɗum noon ko toon to
États-Unis wonɓe maayo wirdunoɓe bomboji ɗum noon koye laaɗe gonɗo toon to Venezuela e kañum hoɗum kadi jammiɗo kadi wonde ko yimɓe dannoɓe ɗeɗon laaɗe yo kamɓe militaire continue bombo ɗumen donc ene wayno ko pour ko wonande congrès ɗum noon ko kamɓe républicain ji kamɓe démocrate ni fof ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en ko addata ko caɗele mawɗe par ce que ko hunde yaɓɓude kuude nanodiral Genève e kuule kadi nanodiral kala ko fate guerre ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko gardiɗo navy toon o mon hawnaki mo adde toon to Washington addemo toon to Washington hawnaki ɗum kadi ma addu hono kanko gardiɗo arme mo États-Unis hono kanko Peter Hegseth siba wonde haalluji makko ɗi haali ko fate haare wonande oɗo saa joni toon to walla haare ɗaɓɓinande no wona toon to Venezuela habaruji men to États-Unis ha ande ɗum nan tunnade kadi ko winda toon to journal biyeteɗo journal CNN hono kanko Donald Trump administration makko ne foti jooɗa toon to boto hande ɗum noon boto ko pour ko haalde ko fate gueɗe parɗe Venezuela ɗum noon ɗamina ene tawe nguɗon boto hono kanko gardiɗo armée mo États-Unis Peter Hegseth kanko kadi gonɗo chef d'état major mo États-Unis hono général Dave Kane e kanko kadi gonɗo ministre toppiti ko fate affaires étrangères mo États-Unis hono Marco Rubio ɓeɗon ɗaminama ngar toon donc boto ngu ene wayno ko kamɓe ɓeɗo ɗamina ko ɓe mina toon to maison blanche à partir de 5 heures kikiɗe hannde ɗum noon ne wayno oɗo sadio makka mbatten journal hawnaki tawi taw kamɓe fof ɓe gari par ce que woni joni 7 heures toon to Washington nguɗo batu kadi ari ko caggal nde kamɓe toon to congrès toon to Washington eɓe continue ha hannde ankide walla loskude ko fate en surtout pellugol ɗiɗo laaɗe toon to maaji gonɗo Caribbean donc tufɗe ɗe goɗɗani no fewi Venezuela e surtout kadi ko tawde faama hen no caggal nde wonen laaɗe pella wonen yimɓe dannoɓe enen doga kono noon ene wayno jamiroje goɗɗe ngari ummade wonde ko gardiɗo navy yo war kala yimɓe wonnoɓe dalnoɓe hen e ɗum noon noon e konngol makko kanko sénateur jeyaɗo toon to Maine hono kanko biyeteɗo Angus King o wi ɗum ɗo so tawi ɗum ɗo ko gonga noon ko haalaka ko noon wori ɗum ɗo fiti ko crime de guerre noon mi wayno ko kanko non seulement kamɓe ardiɓe arme ɓe mais kanko président Donald Trump woni takkaɓe hen ɗum woni joni ko haalte oɗo saa joni ko siftindon toon ko kamɓe républicain je kamɓe démocrate ne fof ɗeɗo gueɗe parɗe surtout incident ji toon to Venezuela eɓene continue ɓene kon ndendi hen peeje pour ko fate dartade walla ankidde gueɗe ɗe ganduɗa kanko administration makko kanko Donald Trump waɗata toon to tufɗe ɗe gonɗani Venezuela hande toon to Washington ɗum noon ko caggal nde kanko oɗo Afghanistan naji nde o filluno toon ɗum noon ko talata ɓinno toon to Washington o filli gardeji ɗi ɗum wayno ko kanko Donald Trump e nder poste uji ɗi o continue waɗa tugguinden ha paade joni ƴefti décision ngaji kewɗi décision gaddano ene wayno ko nder poste uji ɗi waɗi wi wonde ko kanko hoore makko ene wayno o dartin kala ko wiyete en liggueyaji mbaɗeten ko fate wonande kayitaji taw ko yimɓe immigré ji ummotoɓe e leyɗele jeeyaɗe e aduna tataɓo ɗum noon ene wayno ko ɗiɗon konngudi noon hay goto anda ko firti e wiide makko kono noon ene wayno ko ɗum ɗo ko hunde nde hutorto toujours pour wiide wonde ko leyɗele wasɓe leyɗele ɗe ngannduɗa en jawdi men heewani no fewi kanko Donald Trump kadi wi wonde ko mo dartini kala ko wiyete naatgol yimɓe kene wona million ngaji naɗɗo nannoɓe ɗo en walla yaminɗoɓe yo natɗo en taw koye nder laamu makko kanko ancien président Joe Biden o wi kadi o woni mo ittu ɗo en États-Unis kala neɗɗo mo ganduɗa alana nafoore États-Unis e kadi neɗɗo mo ganduɗa wawa hollude wonde kene yiiɗi leydi mabɓe kanko Donald Trump no wiri donc ene wayno ko wawi wonde fof kanko Trump oɗo saa joni kala ko kayitaji ko fate ɗaɓɓoɓe sornaɗo États-Unis ko fate ɗaɓɓoɓe changede statut men wattude ɗum de green card ko fate men ɗaɓɓoɓe wontude citoyen ji ɗo e États-Unis ene wayno ɗiɗon kayitaji kanko Donald Trump o e nder poste uji ɗi o waɗi ñande alhamis jamma ɓennuɗo ɗum noon ko subaka aljuma ene wayno o yamiri wonde ko immigration dartini ɗiɗon kayitaji fof donc oɗo saa joni wayno ko kala mo ganduɗa en yimɓe nannoɓe ɗo henne walla yimɓe wonnoɓe ɗo huɓɓoyi tawde tan kay gontani citoyen ji ha laaɓi ene wayno kayki men fof gueɗe men fof ko darti
ɗum noon kanko Donald Trump kadi ko ɓeydi hen kadi wi wande komo rutana kadi yimɓe ganduɗa jeeyaɓe ɗeɗe leyɗele sappo e jeenayyi en limtin ɗumen hen taw ɗeɗon leyɗele kadi hano kamɓe Afghanistan eɓe jeeya hen kala citoyen ji men wonɓe ɗo henna citoyen ji men ko heɓɓe kayitaji wonɓe ɗo e leydi he o wima o rutina ɓeɗon foof o ƴeewa ko jomumen so tawi ɓen ngala crime aji kala joguiɗo hen crime kadi mo ittu mo heftu kayitaji muɗum ɗum fof ko décision ngaji kanko Donald Trump ɗi o ƴefti ɗeɗo balɗe tati ɗum fof noon ko caggal nde kanko Afghanistan najo nde o felli toon to Virginia o felli gardeji ɗiɗi hen goto siftinde on soko debbo jaarowo duuɓi nogas kañum hoore sankima sibabude gañanɗe ɗe heeɓi e ngol ɗo pelligol habaruji men international giɗɗoɗen ko toon to Mauritanie ko siftinde on tan ko ñande alhamis nde won ñande aljuma nde wonno feeto indépendance leydi Mauritanie ɗum noon ko feeto kamɓe laamu ngu ɓe célébrate pour wiide wonde kabaruji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Saare oɗo ñalawma hitande 1960 ko nden Mauritanie heeɓi itti hoore mum e kala fandi France kono wayno kadi ko tuggi tan hitande 1990 hono kamɓe ko leƴƴi kewɗi ko surtout leƴƴi ɓaleɓe surtout kadi halpulareɓe enen continue hande enen goytone mbiya wonde ko yimɓe mumen waraɓe jamma nogas jeeɗiɗi ha jamma nogas e jeetati novembre toon to Inal ɓeɗon il faut ko haala mumen haala il faut que justice waɗe il faut kadi ko kamɓe warnoɓe ɓe kaale holɓen donc tugnata hande reportage uji kebɗen ummade toon to Nouakchott en wayni ko ha hande won sukaɓe naggaɓe ɗum noon tuggi ñande aljuma nde ha oɗo ñalawma hande wonen mbaɗa saraɓe commissariat ji kewɗi to police ɓeɗo sukaɓe foof ko rewɓe ɓuuri hen hewde e kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa bonande nde mbaɗi tan ko darade laabi surtout yen wawde yide kadi seppude pour welde ñaagade wonde ko bonnandeji bannoɗi toon to Mauritanie ɗum noon ko wona tan e hitande 1990 kono ko adi ɗum ɗon e ha oɗo ñalawma hande kala yimɓe ɓe ganduɗa kañumen mbaɗi ɗiɗon bonnandeji yo kaale ñaawore waɗi e hay sinno kawrital ne waɗa kam au moins ɓeɗon kam andaɓe ɓeɗon ko kañumen mbaɗi ɗon bonnandeji yo inde men kaale e kadi yo jaltini ha yimɓe foof ko nden yimɓe mbara hawritede wawi wonde fof ene wayno ko ɓuuri hewde seppoɓe kadi ene jedditi walla ne calli no fewi kala ko mbiyata passif humanitaire kalte ɗo par ce que ɗum ɗon hawnaki ko won yimɓe tan ɓeɓe cubbi wiide won konnguɗi won yimɓe won pour wiide wonde ko ɓeɗon yimɓe représenté kala kamɓe ɓe worɓe men mbara walla ɓiɓɓe mumen walla miñiraɓe men mbara walla babiraɓe mumen mbara e ɗiɗo événement ji bannoɗi toon tugui hitande 1990 ha yetti hitande 1992 ma en keɗo hen konnguɗi seeɗa hono surtout kanko député Samba Thioyel Ba hettiyankoɓe haalirde radio Wol Sare ha joni koye tengguren ngu gonɗen conférence de presse jiɓɓinnoɗo galle men huule hen joni ala no mbatten ma en jokkodire sarɗiyanke Samba Thioyel Ba o artan en hen bisimilla ma e haalirde radio Wol Sare en calmini dendagal ɗowɓe ardiɓe radio Wol Sare e dendagal golloɓe hen e hettiyankoɓe haalirde nde oɗon jette kam e darde moɗon labtude oɗon dokka yimɓeɓe kumpital e ɗo henne garɗen ɗo ko yewtere jayde nde rewɓe hesniɓe e yimɓeɓe ganduɗa minteruji fedde minteruji rewɓe hesniɓe juɓɓinnoɗo yewtere jayde ko fate caɗele baɗɗe ɗe ne ko nogas e jeetati lewru sappo e goɓiru ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi e ko ñalawma mawninnode kamɓe laamu ngu ko weltorade enen noon banggue meɗen ko sunare e nden sunare noon gam ƴewde feññinde ɗum e haalde kadi holko gonɗen e dow muɗum e yimɓeɓe ne ndendi ɗo henne e gam ƴewde yurnade yewtidde e aybinde saabu eɗen gandi ñalawma o henne ɓe gembima no fewi saabu en jii henne kala ɗo jaaɗa yiya laamu ngu ne fewniti e kono kadi yimɓeɓe henne wan noon ko mbaɗata ko ne tiiɗ ɗumen wona hunde famarde mumen kañumen ne gembi eyyi ɗum waɗi noon waɗi jaggue e nder wuuro ngoɗo Nouakchott waɗi jaggue to babaɓe kadi eɓene ndewe yimɓe ha joni tara moragal saabu ɗo joni tan ɗo gonɗen ɗo e police ari ɗo henne tawde ɗo henne yimɓe wiide ɗumen ko ma puusa alay saago e kono wanno noon ko mawɗum sardiyankoɓe hewɓe gaari ɗo henne e ɓe mbaynoɓe payanni haala ka ngabbi ha yettoyi to préfet en yettoyima dow e ɓe battini kam ko an kadi ko ƴewde tan ɗasnude ɗum e kono kam e toñangueji ɗi ne jokki saabu wiide yimɓe goyata
ɗum ɗon hayso ɓe tampini koye mabɓe ɗum ala fof ɗo rewata ɓe mbawa hadde ɗum yimɓe mbawi ko ene mbaɗe ko mbaɗa ko kono wawa wonde mbaɗe mbarane kadi dutto kadi mbiya kadi goyata ɗum wawa wonde donc tawi ko gonga enen gurdam meɗen foof wodan en ko haɓete wodan en ko ɗumin kadi koɓe jiiɗi fof ɓe mbaɗa ene hatta en wadde ko mbaɗanɗen ko ken dartoɓe e salade fenade waɗani ɗo e leydi Mauritanie ha tengti e ndeɗo bonande nde ganduɗa momtako ko mbiyete puntir ɗo hen yimɓe ko pas cimentaire mbadi lowadi hen ndi eɗen gandi wonno moƴƴirani no moƴƴirani no ɗum woni yimɓeɓe salade wi ɗumen ene jokka hara nde alay saago waɗe gonga holɗum ko yimɓe ɓiɓɓe leydi Mauritanie fof nodde e mbadi nunɗal e gonga yimɓe joddo kalda peeje jalta hen holno ɗum safroto taw wona wiide ne mbaɗa laggu jooɗo seeɗa tan mbaɗa ni seeɗa ƴefta cengdi beddo no heddiɓe lamɓe ɓennuɓe mbannoni o waɗiri noon ɗum hay sinno ɓe tampini yimɓe ɓe ɓurani yimɓe ƴoƴje ɓe ɓurani yimɓe famde ala fof ɗo rewata ha yimɓe jaɓanaɓe ɗum ɗon wono eɗen gandi ala ko soomi hen so wona funti ala ko soomi hen so wona ene yidde wiide ene sooda ƴiƴam meɗen ɗum ha aduna firtoɓe mbawa sodde ƴiƴam meɗen ɓe mbawa sodde tew men ɗum ko yimɓe ko jokkoɓe tan haɓede e ndeɗon haare ala fof ɗo rewete joni noon eɓe kulɓina eɓe guijo kono koɓe kulɓina ɓe guijo ko fof kamɓe koye mabɓe ɓe paami wona noon tan woni ko no yarata ɓennirta noon ɗum noon hara nde yo jokku kadi yimɓeɓe yo jokku rendude yo jokku yuɓɓin ɗiɗo ñalawmaji ko yiiɗi fof waɗa no yiiɗi fof ɓe ciforo kadi oɗon jiiya eɓe jogui hen caɗele eɓe jogui hen defet ay ɗo joni ɓe garno ko guilbade ɓe garno ko ƴewde yaɓɓude lawol eɓe mbiya ɓe kutoro lawol ngol wodani holɗum e mawɗo leydi ndi haalino wino wonde e hankkadi so tawino yimɓe ne mbaɗa hay sinno ko yangue walla ɗum naji ƴeftu autorisation ngal ɗon dosgal natani e assemblée woota eɓe mbiya ɓe ɓennin ɗum yimɓe joni ɗum policier o haalanno ɓe mbiya ɓennin ɗum so tawi en kuuli tan jaren caggal ɓe ɓennin ɗum e meɗen sen kulani batan fof ko caggal ɓe jarata ɗum noon yo gene wallu e gandon oɗo gonde yimɓe kadi wonɓe ɗum jarani wona tan neɗɗo mo jinnaɗo mum maayi walla mo bamum maayi walla mo joom galle mum maayi wona ɓen tan min wiyata e ɗiɗo duuɓi kala neɗɗo maayiɗo e meɗen ko boni foof wonko ɓe goni hen sababu hay sino ko doole sumo maayi wonko ɓe goni hen sababu saabu won mette ɗe ɓe nanne meɗen ɗe ganduɗa ene musɗe kamniɗe joni omo kalda mawɓe ɓe yiiɗa haalde inde nde ene oppiri ɓernde eyyi nde ɓernde noon wona haydara ko sunuji e mette e ɗum ɗo addi ɗum ha ɗum ɗon ñawi ɗum ɗon sibu ɗum ɗon nana e nder meɗen ha aduna firto en goppata ndeɗo haare so wona ɓe jaɓa reftude lawol soɓe ndewani lawol ken jokkoɓe haare meɗen jara radio Jewol Sare jokke heeɗade Tidiane Niang a jaram caggal nde balɗen jokkodirɗen e député Samba Thioel ma en ketto kadi hono Abdourahmane Guissé eɗen gondi ɗo hen nayi Hasimi Diako ɗo e nder Nouakchott ko fate nanggugol sukaɓe men nangganoɓe manifestenoɓe ko fate 28 novembre musidɗo mi salmini dendagal bandiraɓe heɗotoɓe radio Jewol a jarama e namdal ngal wayno ɗo hen joni gonɗen ko commissariat 2 mo Sabha commissariat mo ganduɗa ko ceɓceɓe wonno hande oɗo saaha arti o ga banggue waɗi en noon artuɗo ɗo wat noon kamɓe nangganoɓe ndeɓe nangga ene jeeyano hen ɓe ganduɗa nayo wonnoɓe ɗo henna walla jeegomo wonnoɓe ɗo won hen libaranoɓe ɗiɗo heddi joɓe ɓe cariɓe noon cariɓe woodi hen nawaɓe to ko police judiciaire ko wayno Dieynaba Diom e vice présidente vovuji hono Maymouna Sall ɓurlo Lille Balal nawa kañumen to judiciaire to police 4e nawno toon ko biyeteɗo Kawlo sukaɓe ɗiɗi rewɓe ne gonno hen no Jamil Mintou Ahmed e Hawa Diallo nawa to commissariat mineur caggal kam jamma hankkidi jiiɗen ɓe jaaɗen commissariat ji ɗi e nawde kirade mabɓe e ɓe kollitino wonde ko hande kam woni dernier jour ene wawi ɓe ɓennini ene wawi kadi ɓe goppe e joni noon en jeehi e subaka he ɓe gartiriɓe ɗo ɓe gartiri ɗo hono Dieynaba Diom ɓe gartiri ɗo hono Maymouna Sall Balal ɓe gartiri hono Kawlo ɓe gartiri ɗo hono Jamil ɓe goppi cukalel dewelji ɓinguel 2009 hono Hawa Diallo teskiɗen joni ko fawa e mabɓe e ala taw ko fawa e mabɓe to commissariat noon mo Sabha 1 Mariam Bocar Sall et un certain Diaw nan toon keddi woni ɗiɗo nan toon jagga ha joni to kalten ɗo commissariat Sabha 3 woni mo Basar o sagataɓe worɓe ɗiɗo nan ɗon Tafrak Zeni 1 ene wayno kadi Tafrak Zeni 2 jaboɗen ne wayno sagataɓe tati nan toon sagataɓe ɗiɗo nan toon Tafrak Zeni 3 sagataɓe ɗiɗo nan toon donc firti wonde oɗo saama kalten en jogui sappo e ɗiɗo heddiɓe e juuɗe laamu eyyi bon laamu meɗen kam laamu Mauritanie ko laamu tooño laamu Mauritanie kam en gandi ko tooñat fiima han ma way ɗum woni hanki sa teskima conférence de presse momin nodduno e inde vovuji nodda ko fate commission oɗo momin jogui commission crise ene wayno ɓe garino ko haddi yimɓe ene hawni to laamu jooɗoto ma Maodo Sidame Taya wanno gueɗe ɗe wadduno koye ɓeɗo wonɓe ɗo par ce que ɓeɗo wonɓe laamu kamɓe foof gonnogo e Maodo Sidame Taya so tawi Ghazouani noddi dialogue noddi kaldigal noddi haaldude e ɓen ɓe ganduɗa ko miltireɓe waraɓe e warananoɓe
wonnoɓe jinnaɓe mumen e gañiɓe haɗi yimɓe manifestude haɗi yimɓe wadde conférence nder galleji man firti wonde ko mbawa famde laamu men ngu donc ɗo e oɗo saaha laamu men ngu no wayni en mbawa famde kono eɗen jogui jorto eɓe mbawi woppede won noon ala koɓe mbaɗi laamu ngu tan ko hulde ñande hen so dille kewi tawde ko ɗo feeti e nder Nouakchott ene wawi haɗaɓe wadde sa teskima ni ko hulde ɓe gaddani garantuji hikka fiide yimɓe ɓe gaddi ko matrakuji ɓe gaddi wonde ko hikka ko systéme kesso ittude hunde so pufle guite ma tan natta diidi jooɗoɗa majja ko jahanɗa donc eɗen jogui jorto ne wawi ɓe libéré ha oɗo saaha mo kaleten ene wayno sukaɓe ɓe won hen goto mo ganduɗa hen ko binoɗo jungo mum heeli kono jungo mum sikki koko forni tan on kam dañano sokede ma to yehino safroyade kono ɗo to kalɗen suka hardani biyeteɗo Abdallah o ko gañiɗo no fewi wiyete ha ɗo to gonɗen o safroyaka omo tinniti noon no fewi on jeeya koye waɗaɓe commissariat Tavraxeni 2 o wondi koye biyeteɗo Moussa Thiam omo tinni kono noon ɓanndu fof ne ɓuuti juuɗe ne ɓuuti eɗen ciftina bandiraɓe oɗo Abdallah mo kaleten rawane soɗon teski ko kanko kadi police ji piino ha hoore nde feeci o hollirama ɗo on sat noɓe mbaɗi ɗum e dow goudron no police ji dippiranno e makko ko joom fimde ko gorko tiɗɗo ko neɗɗo vraiment dariɗo koye membre uji ira kono ko yimɓe participe oɓe kala nde 28 novembre ari e wallude ganduɗa hoorema hen ndeɗo bonande waɗani donc o nawaka safrude taw wonande heddiɓe noon ɓe ganduɗa ko sohlanoɓe leɗɗe mumen dañi sodnede leɗɗe mumen kono e oɗo saaha kanko kam ɓuuri teskinde gañande nde o gaañi e piggal ngal o fiya nde tawno kanko nde ɓe gari nde omo heddori taw e arara mo vovuji mbaɗno wadde hen nate ɓe ganduɗa ko waɗan boniji en ɓeɗo ɓe ganduɗa ko tuumaɓe wargoji donc kanko mo tampi taw o woppitaka noon ko Abdourahmane Guissé radio Jowol Sare kamɓe ara tan ɓe mbi kam ko arga en garmi ɓe mbi ɓe kaali téléphone ɓe mbi kam ar ɓe gaddi kam commissariat ɗo mais kam gaddi min ɓe gaddi min ɗo min goni ɗo hedde 11h jamma 11h ɓe nawi kam ko commissariat 4h ça fait maintenant 3 jours ko commissariat 4h gon hande noon ɓe gartiri min ɗo en guila subaka amen ɗo joni noon ɓe gari ɓe mbi ɓe jitto ko liberté min kam oɗo libération ardi ko dow sinno tan rewno koye min mi signinta par ce que mi wawa yaade mi acci sehilaɓam keewi mais noon comme ko ardi ko dow kadi ala ko mbawmi hen kadi aɓen ñaagui goto amen nan ɗo sellani woni Maymouna Sada Sall ɓurɗo andirede Ball nan ɗo leeli sellani min mbi ko min jahata en tant que nawa ko hôpital ɗum noon bandiraɓe jarama kawlo aɗa haalanno ɗo joni nder no foti yimɓe keddi toon ɗon joni commissariat de saba heddiɗo ko yimɓe ɗiɗo Dieynaba Diom ene wonda e Maymouna Sall ɓurɗo andirede Ballal te Maymouna to woni ɗo sellani kamen exige ɓe police yo mbaɗa feere nawamo cafroyama kono noon guilen nden ha joni amin mbadda e mabɓe ɗo en mais wasaɓe nawamo joni ɓe jiiɗi ko nawdemo hôpital walla hollum par ce que hunde leeli ɗo kay ɓe jiiɗi ko nawdemo hôpital ɗo kay ko hôpital ɓe nawatamo ni eyyi Fouta Média TV radio Jowol Sare ko jokkodirɗen koye kawlo ko goto e jagganoɓe ɓe won ɗo ɗo e haalirde ko musidɗo moon Guissé Abdourahmane Guissé jarama habruji men international toon to Sénégal en wayno ko kamɓe Sénégal naaɓe goni koye fedde oɗo saaha joni hono manditare toon ɗum manditare bonande wannode toon to Thiaroye ɗum noon ko Sénégal naaɓe waranoɓe toon to Thiaroye taw onon saaha ɓeɗon Sénégal naaɓe ko ɓuuri hen hewde liggotono kadi ko jimandi ancien compétent ji français ji ɗum noon e ndeɗon manditare capanɗe jeetati hitande ɗum noon ko ndeɗon ko onon événement waɗi hono kanko président mo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye o wawi jaɓɓade hohoɓe hewɓe ene jeeya hen hono kanko biyeteɗo Thiemoko Méliette kone vice président de la Côte d'Ivoire biyeteɗo Charles Richard Mondio kañum woni ministre défense leydi Congo e kanko Mbawe Mohamed ministre affaires étrangères mo Union des Comores ko kamɓe ɓeɗo foof addi men toon ko taw kadi ne gaddi ɓartakeji ummade ardiɓe leyɗele mumen e ɗiɗon ɓartakeji kadi ko hollude hoolare kadi jogui hollude kadi yidde ummade leyɗele men faade leydi Sénégal ɗeɗon potide foof aussi ne kolla kadi wonne ɓingu yummago gongo hakkude ɗeɗon leyɗe e leydi Sénégal walla Afrique naaɓe d'une façon générale ene wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe laamu kesum ɓe mbaɗi hen doole mabɓe no fewi ko alay saago ñalawmaji Thiaroye mbawa lollinede toon to Sénégal habaruji men international hande toon to Israël e tumnade kadi ko yalti journal mo radio France international windi hono kanko Benjamin Netanyahu premier ministre mo leydi Israël ene wona hucciti hande e tribunal hucciti hande kadi e laamu toon to Israël ñagade yaafuya puyo yaafi ko gueɗe ɗe o takkano ɗum noon gueɗe ɗe wonno e ñawede guila hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas
kanko Benjamin Netanyahu mo takkan wiya wondi ko e nder campagne uji ɗi waɗanno e ɗum noon ko adi hitande ujunnaji ɗi nogas o heɓini jeenaji ken ɓuuri temedɗi ujunnaji $10 e kadi kanko hoore makko wawino wadde ɗaɓɓude wonde ko kamɓe jeyandiyankoɓe yoɓe lollini gueɗe makko ɗum noon kadi ko campagne wonno ko wawi wonde fof ene woni ko kanko Benjamin Netanyahu wi wonde ko ha hande omo continue wiide wonde ko o toñani kono noon kadi so tawi ardiɓe leydi Israël jaafimamo ɗum noon ko guila e tribunal uji ha e yimɓe kadi ardiɓe leydi ndi so jaafimamo ha wonaki ɗum ɗo kadi ma ustu peccoru gongu hakkude mabɓe kamɓe Israël naaɓe ko wawi wonde fof kanko Donald Trump kadi e nder dumunaji ɓennuɗi ɗi kanko hoore makko haalino wimni ko ene omo ɗaɓɓi wonde ko kamɓe leydi Israël yooɓe jaafu Benjamin Netanyahu o rutini o haali hen o wi wonde ko holmo woƴa sigaruji mawɗi walla sangara dokkaɗo taw ko gratuit ɗum noon taw ko ɗum woni ko Benjamin Netanyahu takka o wi holmo woƴa ɗum ɗon donc ɗum ɗo fof ko wawi wonde fof woni ko kanko Benjamin Netanyahu ñawore makko fuɗɗino ko hitande ujunnaji ɗi nogas e gan wayno gasano guila nden e panno ko wonde ko tawde mo wone gouvernement hawo natta wonde gouvernement ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko kanko Benjamin Netanyahu o felti hande huccidde kadi e laamu toon to Israël pour ñagade kanko hoore makko yo yaafe toon to Guinée Bissau hono commission walla gomol mo ganduɗa kamɓe CEDEAO ɓe neldini ɗum toon to Guinée Bissau ɓe mbawi joddade kamɓe militaire uɓe heftituɓe toon laamu toon to Guinée Bissau ɗum noon e wayno ko ɗum altine hannde ɓeɗon oɗon délégation yetti toon ene oɗon délégation kadi ko wawde ƴewde haaldude ɓeɗo heɓtuɓe toon laamu pour ko fate no holno jaam dañira haysindo délégation yettima toon hannde en teftira hen hono kanko ponnoɗo jeeyede oɗon délégation hono gardiɗo leydi Cap Vert kanko hoore makko arani ɗum noon e wayni ko kanko gardiɗo leydi toon Cap Vert o wi wonde ko wawa jeeyde oɗon mission sibabude leydi makko cehlagal nde jogdi e leydi Guinée Bissau donc ko wawi wonde fof Nigéria kañum hoore mum ene wayno ko haali wi wonde ko ene wayno oɗo saha joni rokki hono kanko jeenoɗo e Lundi biyeteɗo Fernando Diaz o jaɓani ɗum pour yo ar sorno toon to Nigéria siftinde on tan ko kanko Fernando Diaz o mo jeeyno e yimɓe ɓe ganduɗa wiɓe wonde ko kañum e gañi ɗiɗo woseji guila woseji publique siftinde on kadi ko woseji ɗi henna ponno résultat ji mum ponno yaltude ko ñande alhamis kono noon ko ñande allarba kamɓe militaire uji jaaɓe toon to Guinée Bissau ɓe kefti laamu oɗon ɓe kefti laamu walla ɓe mbaɗi kuddeta oɗon kuddeta kadi ene wayno ko wonni hen won yimɓe puɗɗinoɓe wiide wonde ko kuddeta o wona gonga surtout e konngol makko kanko Ousmane Sonko premier ministre mo leydi Sénégal e siftinde on tan kadi ene wayno ko kanko Umaru Sissoko Embaló ene wayno ko idino d'abord arde ko toon to Sénégal kono noon sibaw no konnguɗi Ousmane Sonko wiide wonde ko oɗo kuddeta wona kuddeta ko complot ɗum waɗi o wi wonde donc tawde gonal makko toon to Sénégal addata ko fitinaji hakkude kanko laamiɗo leydi ndi hono Diomaye Faye tawde ko kañum yamirnomo yaar toon e kanko kay premier ministre makko Ousmane Sonko tawde kañum hoore mum gonɗinani wonde ko kuddeta waɗa toon to Guinée Bissau ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Fernando Diaz oɗo saha joni ene wayno wiyama wonde ko jaɓanama yo ar o sorno toon to Nigéria ne kadi ko leydi kewndi doole jeeyandi kadi e leyɗele CEDEAO donc ha ande tumnade kadi e habaruji gommiɗi to radio France délégation CEDEAO jaaɗo toon to Guinée Bissau ne jeeya hen hono kanko gardiɗo leydi Sierra Leone hono kanko Julius Maada Bio e kadi ene wayno ko kañum woni oɗo saha joni ardi oɗon organisation ene jeeya hen kadi représentant Nations Unies pour l'Afrique hono kanko biyeteɗo Leonardo Simao e kadi e président commission CEDEAO o biyeteɗo Oumar Aliou Touré donc oɗo délégation ene wayno ko wawi joddade hannde kamɓe militaire uji heɓtuɓe laamu toon to Guinée Bissau ko jeeya e mission mabɓe d' abord ko wawde ƴewde jaam kaldigal gongal toon kadi ko wawde artirde kala ko wiyete processus démocratique puɗɗinoɗo toon to Guinée Bissau kadi beele ne yaara yeeso ɗum noon hawnaki janggo ma ande hen holkoɓe keeɓi kono noon wayno ko caggal nde ɓe jalti batu mabɓe gadon hono kanko gardi diplomatie mo Sierra Leone no biyeteɗo Alhaji Timothy Kaba o haali o wi wonde kamɓe ndeɗo fedde CEDEAO ene wayno koɓe ɓeli no fewi keftigol laamu taw ko militaire kefti laamu toon laamu civil en toon to Guinée Bissau e kadi en mbawi ɓeɓe ɗaɓɓi ko yaaci
wondi ko ordre constitutionnel yo artir toon surtout yen kala peeje gonnoɗe toon pour ko fate woteji ɗi yo gartire ɗen yarno donc haaguillaji fof o sa joni kuccita toon to Guinée Bissau hakkude mabɓe kamɓe CEDEAO kamɓe kadi militaire uji heɓtuɓe toon laamu toon to Guinée Bissau toon to Ukraine hono kanko Emmanuel Macron ene wayno o fotti hannde e tolno makko hono gardiɗo leydi Ukraine hono kanko Vladimir Zelensky ɗum noon pottital mumen ɓe toon hannde kadi ko sibabunde oɗo saha joni continue kadi haaldude ko fate plan ji kamɓe communauté européenne e kanko kadi Vladimir Zelensky ɓe mbaɗi e surtout kayne proposition ngaji goɗɗi ɗi ɓe mbaɗi caggal nde proposition mo baɗɗo toɓɓe 27 mo kamɓe États-Unis ɓe dokkuno hono Vladimir Zelensky ɗum noon pour wiide wonde ko ɗum ɗo woni plan moɓe jogui pour ko fate jaam no dañira toon to Ukraine e oɗon plan kadi en wani ko kanko Vladimir Zelensky e Europe naaɓe fof e Amérique naaɓe actuellement won sénateur uji walla sarɗiyankoɓe ɗo e Amérique mbi wonde ɗum ɗo ko hunde hersinide sabu plan mo Donald Trump waɗi e kayitaji o ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en ko ɗum tan Russie naaɓe namdino oɗo plan kadi ene wayno ko kamɓe communauté européenne ɓe mbaylini ɗum waɗi ɓe mbaɗi amendement ko ɗum waɗi oɗo saaha oɗo ñalawma hannde hono kamɓe délégation américain yettima toon to Moscou oɗon délégation ne jeeya hen kanko Jared Kushner ɗum woni essum Donald Trump ene jeeya hen kadi hono kanko Witkoff on kadi ko envoyé spécial mo Donald Trump ko wawi wonde fof ɓeɗon kadi gartiri ko proposition baɗaɗo amande ɗum noon ko taw ko kamɓe Europe naaɓe e kamɓe kadi Ukraine naaɓe ɓe ɓeydi hen gueɗe ɗe ganduɗa hen ɓe canji toɓɓe ɗeɗon toɓɓe kadi ko ɓuuri hewde toɓɓe ɓurɗe tidde oɗo saha joni ko kamɓe Ukraine naaɓe saladeɓe wonde ko leyɗele mabɓe ne kefte taw Russie naaɓe ne continue wonde toon e saladeɓe kadi kamɓe koye mabɓe wiide Russie ne contrôle hol leyɗele ɓe natata walla hol pelleɗe ɓe natata siftini ɗon tan e oɗon plan mo ganduɗa kanko Donald Trump e laamu makko ɓe rédige ɗum en jeeya hen kamɓe Russie naaɓe mbi ko wonde ko Ukraine naaɓe mbawa hankkadi ɗaɓɓude jeeɗe o tan e Ukraine naaɓe kadi ne poti limidde arme men no fotata ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa en hawnaki oɗo délégation gonɗo toon to Moscou délégation mo kamɓe gouvernement Amérique neli e tumnade kadi ko Vladimir Zelensky haali hawnaki kadi ɗeɗo balɗe garoje ko balɗe ɓurɗe wonde important ko fate en jiilaw holno jaam dañira toon to Ukraine habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Sénégal e tumnade kadi e communiqué binɗaɗo toon to journal biyeteɗo Sénégal hono kamɓe citoyen ji Sénégal surtout yen wiyeteɓe ko militant ji walla ko yimɓe sympathisant en walla ko yimɓe jeeyaɓe membre diaspora ɓe mbawi wadde pétition ɓe namdade hono kanko gardi leydi Sénégal ene wayno ko yo joƴƴini banggue caggal kadi nde ɓe jii wonde ko kanko Bassirou Diomaye Faye laabi ɗi o rewi ɗo joni ɗi ko laabi ɗi ganduɗa woɗɗi koɓe jinno donc e tumnade koɓe kaali mbi wonde ko kanko gardi leydi Sénégal o woɗɗitima oɗo saha joni kala projet politique moɓe mbanno projet o taw ko ɗum wonno ɗum Ousmane Sonko fewjino gila tan e kadi ko ɗum ko projet mo ganduɗa en kamɓe ko ɓuuri hew yimɓe toon to Sénégal cuɓino pour wallude Sénégal heɓde hoore muɗum e kadi wallude Sénégal jogade justice e liggade taw ko liggey laaɓi ko mbiyata transparence donc mbi kamɓe signini oɗo kayit ɓe mbi wonde ko président mo leydi Sénégal ene wayno holliɓe janfima e kadi ene wayno ko janfima caggal nde waɗi oɗon projet mo leydi suuɓi watti ɗum yiiɗi watti ɗum kadi e juuɗe e yimɓe ɓe ganduɗa en wonnaɓe ɗon e adana e laamu nguɓe kaɓi nundinde kala sacrifice aji ɗi mbanno surtout no caggal caɗele bannoɗe toon ha yimɓe hewɓe gañi hen walla maayi hen ɗum en kay duuɓi ɓennuɗi ko wawi wonde fof en wayno namdima oɗo saha joni hono kanko président mo leydi Sénégal yo yaltu e Pastef walla kanko hoore makko yo yaltine Pastef donc ɓe kaali hen ɓe mbi ɗum ɗo fof ko sibabude article capanɗe tati e ɗiɗi règlement intérieur wi wonde ko sago ɓe laɓɓine ko yaaci hen hono ala sago laɓɓine ko yaaci ceetugol taw ko ceetugol moral et politique hakkude makko kanko président o e kanko kadi partisan ji projet gonnoɗo ɗon ko addi ɗum ɗon donc ene wayno ko kamɓe ɓeeɗo signimi ɗiɗo kayit fof ɓe mbi wonde ko eɓe namdi oɗo saha joni mobilisation mawɗo e mobilisation kadi taw ko mobilisation toon nder leydi Sénégal e nder e taw koto aduna fof pour supportude Ousmane Sonko siftini ɗon tan ko ene wayno ko caɗele nene continue waɗde hakkude makko kanko Ousmane Sonko e kanko Bassirou Diomaye Faye siftini ɗon tan Ousmane Sonko kañum woni premier ministre mo leydi Sénégal donc mo Bassirou Diomaye Faye suuɓi caggal nde woteji kolli ɗum ko kañum gañi woteji bannude toon e lewru avril hitande 2024
ko wonde fof ɗiɗon caɗele kadi addi ko sakkiti ko ne yiyede hono kanko Bachir Diomaye Faye segde hono garɗo kanko mbiyeten Aïda Mbodj kanko woni coordinatrice mo Ousmane Sonko haalno e nder meeting muɗum ñande 17 lewru novembre wi wonde ko hay goto goɗɗo wawa lumtinede kono ene wayno ko yiyama caggal muɗum balɗe nayi caggal muɗum hono kanko Bachir Diomaye Faye e wayno o seeki oɗon debbo lumtini ɗon Mimi Touré ɗum noon ko ɗum woni caɗele nen continue guila nden hawde saha joni continue hakkude makko kanko Bachir Diomaye Faye Ousmane Sonko hay sinde ɓe continue liggodir hay sinde kadi ɓe continue haalande leydi ndi wonde ko caɗele gonani hakkude mabɓe kono ene wayno ko caɗele nan ɗon ha wayno leydi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogan noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma altine 2 lewru décembre hitande ujunnaje 2025 gasi haalaɓe yen mbaala jaam ha jaam kadi on jarama.